wawi tolnade kala e mawnugol eɗo doole makko poti kala eɗo yetti kala woto sikku hay goto wawanamo ndaw ko majje ɓi adama ma ajalahu ida danna dalik ko andaw ko a sikki ɗum de jaaki a yahsabu l insan beela ɓi adama ne sikka allah n yaqdira alay aada hay goto wawana ɗum kalla omo wawana o haali leñol gongol e leƴƴi bonɓe needi ɓe woni hen koñe mbiya yaqulu ngel wiye ahlaktu bimana mi bonni mi halki walla mi nafki oɗo ahlaktu bimana ihlak hatta ida kunta tatakallamu billoga al arabia fi badi l ayat taqulu ahlaktu yani kada min al mablag yani ɗum ɗo ɗiminani yani no wona nafaqi ahlaktu bimana mi nafqi maalan jawdi lubadan kewdi lubadan bimana kasiran wonen ne mbiya noon mi nafqi jawdi kewdi mi waɗi naggam mi waɗi naggam mi waɗi naggam taw ko waɗi ko o waɗade e place mum a yahsab beela homo sikka allah n yarahu ahad beela hay goto yiyani mum siko tawi ko nafqi ko homo ɗum yiya wallo wi kanko hay goto wawanamo wallo wi hay goto yiyanimo keɗe hakkundama mum ƴeewe hakkundama o alam najal lahu aynayn beela wona min waɗanimo guite ɗiɗi wo lisanan mbaɗannimo ɗemgal wo shafatayne toni ɗiɗi mi waɗani ɗum ɗum ɗo toni ene woni micro ina yalta hen ya mouhammadou wa hadaynahu pewnumimo an najdayni laabi ɗiɗi ngol ɗo ene wiye jam ngol ɗo wiyena hayr keɗe ɗo no tiiɗi ko arata ko allah wi min fewnanima laabi ɗiɗi ngol ɗo ene feyi aljanna ngol ɗo ina rondi jahim falak tahamal aqaba ko haɗo femba tulde ɓurde tidde nde al aqaba hayre ɓurde mawnude nde hay kaaƴal manngal ko mbiyeton fello ko falak tahama ko haɗo femba on paami ɗum joni e pula al agabata kaaƴal manngal ngal ko haɗo femba kaaƴal manngal ngal kaaƴal manngal ngal allah wi mouhammadou wa ma daraka ko andintumamal agaba ngal ɗo kaaƴal maɗa andi wala an mouhammadou anda nde ɗo hayre nde ɗo hayre muñami haalanmande nde ɗo hayre nde wiyete ko fakku ragabatin tonguita dande kaɓɓita dande bimana oɗo ko jiyaɗo ko juulɗo dewowo allah ɓoggol jiyaɗo goɗɗina e dande mum mbaɗa jawdi ma kaɓɓitande goo ɗum ko tulde ɗum ko kayal manngal aw walla idaamu walla ñammina fi yawmina ñalawma wi joom masgabatin heege ñalawma gooto neɗɗo keyɗaɗo mo ñaamani alaɗo ñaami dañaniɗo ñaami jogaaki ñammina ɗum koye tulal manngal he kadi kelangal koye agaba tawa neɗɗo o yatiman o ala baaba koko maayi za makrabatin kadi tawa ko bande ina ɓattima onon jiidi aw walla miskinan walla ko miskin mo ngannduɗa o ala ɗo jorti za matraba tawa ko miskin mo ngannduɗa homo fundi homo lele leydi ha o nandite hede tekkoñ makko e hoore makko kala ɗeɗo gueɗe ɗum woni tulal manngal ngal ɗum woni agaba ko fakku ragabatin agaba ko idamu fi yawmin za masgabatin yatiman za makraba aw miskinan za matraba summa kana min alladina amanu la budda o laato kadi e ɓen julɓe tawa kadi koɓe ngala bida ɓe ngala shirk ɓe ñamminta nde ñamde nde tongitta ɗe daade yo taw ka mumin muwahhid bidun shirk summa kana min alladina amanu ngeeɗa e ɓen julɓe laaɓɓe car wa tawasaw bisabr yani o jeeya kadi koye wasadirooɓe muñal ɗo wonno daawa
noddude feede Allah e rewde Allah e ɗoftade Allah wota wasaw bil marhama hoɓe jurmodira e gueɗe ɗe ganduɗa ko yani ko yurmodirde hoɓe mbasodira yurmodiral yurma o wallu o faaba o nafu ɗum woto woppu ɗum jaggaran ɗum jaggan ɗum faaba ɗum gueɗe gasata ulaykana ɓeeɗo asahabu ko ɓe goni jomiraɓe janggo yawmal qiyamata almayma nati jaɓiroɓe kayitaji mumen jungo ñaama ɓeeɗo ɗum woni tulal ɓurgal mawnude ngal woni kaaƴal manngal ngal ko ngal ɗo woni kaaƴal ngal walladina na ɓeen ya muhammad kafaru saliɓe bi ayatina dennangal yedduɓe komin meeɗi wi yedduɓe ayatul qur'an ko qur'an ali fo jaɓani ko allah holle kawniɗe mu jaɓani ko allah holle kawniɗe dow jaɓani humna ɓeen ashabu goni jomiraɓe almash'ama jaggiroɓe kayitaji maɓɓe jungo nano heɗen mawli allah janggo yawmal qiyamati alayhim koye dow maɓɓe narun jaygol ngol musadatun ngol uddete wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah bismillahi rrahmani rrahim la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad laqad khalaqna al insana fi kabad subhanahu wa ta'ala omo wiya e ndeɗo simore nde ganduɗa ko simore nde ganduɗa simore nde subhanahu wa ta'ala wondi e wooda ka haalani men enen julɓe ɓe allah wi ya muhammadu la uqsim mi wondiri bi hadal balade ngoɗo wuro wiyetengo makkal mukarrama mi wondiri ngoɗo wuro ngo allah teddiniri ɗum gueɗe mawɗe waɗaniga hurum kala ɗo hurum makka o yani ko wiyete ko tajje lekki a taƴata leɗɗe ɗe huɗo ko jawdi ma ne duro kono noon a gubatako sika tawi e yii toon baragel a warata sa wari a yoɓat hay hunde fof ko horom a toñata neɗɗo a toñetaki woman dahalahu kana aminan sa naati ɗum o hoolima allah wi ngoɗo wuro wiyetego makka min allah takɗo ngo o mi wondirigo taki mi ngo wondir ko allah teddinirigo hurum kooliɗo allah waɗaniɗo suudu wiyetendu makka suudu wiyetendu kaaɓandu ko ndu nokku keɓirɗo baraji wonande kala on juuriɗo wuro ngo hono no subhanahu wa taala teddiniri ngoɗo wuro yani suudu allah ndu teddiniri ngoɗo wuro hurum o teddiniri ngoɗo wuro yani dendagal natɗo ngo hoolima teddinirigo muhammadun sallllahu alih w sallam jibinede ngoɗo wuro o teddiniri ngoɗo wuro ibrahima alayhi salatu wassalam yani maade ngoɗo wuro e fewnude ngoɗo wuro yani a wawa haal moƴƴe allah e teddule allah de subhanahu wa taala waɗe ngoɗo wuro ɗum tagi allah wi mi wodiri ngoɗo wuro e nder no mbiyanmi moon daiman wa abadan allah wondirde wuro rokkani ɗemgal neɗɗo walla cuusal neɗɗo walla diina mum wondirde ko allah tagi a wondirta neɗɗo a wondirta lekki a wondirta nagge
a wondirta mbaalu a wondirta kosam a wondirta gawri a wondirta meccal kala ko meccal ngal ka haɗa mecca a ruttata ko meccal ngal mbiyami wondiri meccalam ngal ko meccal ngal sonda ngal wondanno ko ngal foti wiide mi wondiri gurtinɗomi haɗɗomi mayde o ɗum noon Allah wondiri ngoɗo wuro wiyetego Makkal Mukarrama o wi ya Muhammad wa anta hillun bi hada al balad an haɗa ñiiɓi haɗa tabiti e ngoɗo wuro wiyetego Makkal Mukarrama sikki ala teddungal nokkuji nokku teddirta ko hoɗɓe mum nokku teddirta ko jippotoɓe mum ngoɗo wuro noon Ibrahima alayhi salatu wassalam tuggi tan annabaɓe tuggi tan adama walla tuggi ko adi adama malaikaji gila hay hunde ala e aduna he Allah waɗi ɗon tillisaji malaikaji ne ummo e dow aduna he pop ina gara ne juuro ɗon na kajji caggal ɗum ɓenni ha zaman ɓi adama biyeteɗo adama en en Idrissa en gay mawɗi annabaɓe ne tegodiri gila tagore aduna o ha yettiɗo jaharaten ɗo suudu Allah ndu subaka mo piɗɗa fof ndu ɓuuri mawnude ndu ɓuuri teddude ndu ɓuuri yodde ndu ɓuuri juurede ndeke noon nokku ina teddira hoɗɓe mum joni noon e ngal ɗo teddungal gueɗe tati ɓurɗe himmude yodde mbaɗi ɗon enen kam woni nafoore men ko heen ko heddi ko fof ko nafoore men e nafoore julɓe kono ɗeɗo gueɗe tati kam na laaɓi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam jeeyede wuro he Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam jippine Qur'ana jippinede wuro he gueɗel tatɗel ngel suudu Allah ndu daro ɗon hitade fof julɓe ne juuron ɗeɗo gueɗe tati ne tabiti haɗa yonta men ɗo jaraten ɗo enen ko ɗum o waɗi men hen en tere ko heddi ko aduna o fof jeeyi enen julɓe noon jeeyi ɗeɗo gueɗe ɗum noon ya Muhammad wa anta hillun bi hada al balad wa anta muqim ɗon tabitɗa ɗo gonɗa e ngoɗo wuro gueɗel gongel ngel Allah na woon Allah wi ya Muhammad o wi no ponmini min Allah o wi wa walidin mi wondiri baaba kala wama walada e ko baaba jibini fof baaba fof wata neɗɗo sikku woni baaba tan ko debbo e gorko nagge e ngaari mbaalu e jawdim mbeewa e ndamdim e lekki e dennangal façon ŋaaji kala ko jiiɗa ina waɗi ɓinguel ina jogii baaba Allah wi baaba o mi wondiri ɗum ena mbaɗirmi ɗum ni haa koddirmi yo dañ ngel ɗo ɓinguel mi wondiri ngel ɗo ɓinguel jaltungel o oɗo baaba Allah wi ɗum ɗo ko min wayɗini ko min wondiri ɗum ɗo wadde wi sa ƴeewi aawdi siko tawi haqqillaji men enen julɓe mbakalatima en ƴeewi daraja ɓiɓɓe adama e daraja aduna o e nomo yawtinira sa ƴeewi tan ko wiyete ko aawdi abdere gawri a waɗi nde leydi nde jibini gabbe a yiiɗo debbo e cugul debbo e gorko ɓe gona fettenɓe tan kokon ɗiɗon duuɓi sappo tan ɓe jibini wuro a ƴeewi ɗo nayi ɗiɗi ngaare e redde ɗo e duuɓi sappo tan jibina nayi a ƴeewi ɗo tan hakkille ma yeehi hanti gilana gawri ɓeydorto kulla chey no yawtirta haɗa foti famde baɗɗo o ni haani ko wiyede jarajef haani ko rewede haani ko wottiɗinede hanaki ƴewde ko tagi o waɗani ɗum baaba waɗi ɗum ɓinguel duttoɗa mawninagel mbiyaɗa wirtide ngel takɗo ngel o ɗum tagi o wi wa walidin wama walada mi wondiri baaba mi wondiri ko baaba wondiri o arte gondaɗo he gondanaɗo o holmo wondana neɗɗo o wi wallahi min Allah laqad halaqna al insana mi tagui ɓi adama fi kabadin ɓi adama ene wonde tampere laqad halaqna al insana mi tagui ɓi adama tawi ɓi adama ina wone tampere hol nde ɗo tampere nde ɓi adama woni ɓi adama tampere mum ina fuɗɗi yani muttasilatul jihadi mubtadi'atan bil mushaqqa muntahiyatul ɗo nde fuɗɗi ɗo e tampere ko ɗon nde gasata e tampere ɓi adama goram serani ne sippira e adunaji
gila ñande Allah waɗi ɗum toɓɓere reedu yaay mum ha woni gorko dare koyɗem kala nde mawni tampe muna ɓeydo muusele muna ɓeydo ɓi adamina hata jina dañde arsigue mum ɓi adamina hata jina neede cugloñ mum ɓi adamina dari ina sippira e musibbaji aduna ɓi adamina sippira e ɗoftade Allah yanki nanade goto dewateɗo caggal ɗum ɓinguel adama caggal ɗum ngel ñawa caggal ɗum ngel maaya caggal ɗum ngel fotta e nder qabri maggel ngel wona toon ɓooyata ngel ummitode yeeso Allah ko ngel wonde caɗele tampe ko ngel wawa yettinoyde to ngel rondi to ndeke noon lagad halaqna al insana fi kabad kooli ɓi adama ko an tan kooli ɓi adama ko an tan wallahi ko an tan sa yii tan subaka ma dawi den nangue mutata ko pottata ko e tampere ha gaddaneɗa ko jarata walla ko ñamata donka ɗum ñamde donka ɗum yarde ɗum noon ndeke ɓi adama ɗo ina foti findinde ɗo homtiɓe ɓe ɓen ɓe ganduɗa ne jeeya doole ina cikka ina mbawi ina mbawi libde kala mo potti woko annahu yaqulu lahum la tatamadaw fi en lewwi ɗumen ko wote jawte e nder komte mon ɗe gonɗon ɗe wote nduume e mawna kinare mone saabu ɓinguel adama e nder zaman no aduna wakkilitirta ɗum no yanara ndeke noon ɓi adama wawata wonde sonane foti yetto jomum ɓanni noon jomum ko waɗani ɗum ko ala bawa ɗum ɗum waɗan caggal ɗum ngoɗo aya o Allah rendinani men en gueɗe jooɗ wimen wuuro makka ngo ko manga o wondiri ɗo baaba e ɓiɗɗa ha o jopano men ɗo ko waɗane ngoɗo wuuro o wimon laagusin bi hadal balad ayi mi wondiri ngoɗo wuuro Allah wondirta hunde cakani wa anta hillun bi hadal balad koye ngoɗo wuuro gonata a yaltatako gueɗel gonguel ngel wa walidin wa ma walad mi wondiri baba mi wondiri ko baba jibin gueɗel nayɓel ngel wala kad halaqna al insana fi kabad kooli mi tagui maɗa wonde tampere ndeke noon sa rendani ɗeɗo gueɗe nayyi a famat ngoɗo wuuro won teddugal ngal ngo jogori tottede holngal ndeke noon sa yuuladu sa talidu mawludan adiman yakunu iklilan li majdi nabi l insani wa sharafi ndeke yo dina ndeke ngoɗo wuuro hongo jogori jibinde ko mawni ko timmi ko yooɗi ko teddi yani ndeke diina islam o mo nelaɗo jogori addude o ko diina mo ganduɗa neɗɗo meeɗa yi diina way noon yodde gueɗel gonguel ngel tampere nde rasulullahi sallah sallam hawrata nde yani e dañde e neede cugloñ mum e jibinede ha yettoyo to feyto ndeke yoni ɗo yete walaw karihal kafirun julɗe no foti wattu haqqille joomum o arte ɓi adama batti haqqillaji oɗo aya garowo o ko ayeji jippiɗe e bonnoɓe needi e ñalawmaji ɗi nelaɗo yonta makkal mukarrama ina hen beeteɗo abil ashad usaydi ibnu kaldatal jumahi kewnoɗo doole hombo homtortono doole mum o wiyanno rasul sen kawrita ladde to amma taw ndeɗo semde liɓanma nelaɗo wi ɗum ha potten toon ɓe dañi ñalawma goto ɓe jeeyi tan mi anda goto fof ɗo yahatno haajum tan Allah fottani ɓe nelaɗo woppata bolol o woppata bolol tan ɓe ndonodiri hen nelaɗo ara tan o maara tan haɓe mbiɗi ren nelaɗo folimo wimo leydi tat ndeke o forñi nelaɗo wi ɗum ha o wiyala o hoto suusa haalde ko forñuɗo woni noon mbo hawro liɓa taw sallallahu alayhi wa sallam nden worɓe wiyetede abil ashad ƴeewa tan inde nde abil ashad usayd ibnu kaldatal jumayi omo tinnoranno doole makko goɗɗo o on hollanno ko jogade jawdi e baawal yani biyeteɗo haris ibnu nufayr oɗo jawdi mum ala fof ɗo waɗani ndi pour bonnude diina mouhammad subhanahu wa taala ina jaabo ɗum ina haaldamo Allah wimo ya Muhammad a yahsab beele ɓi adamina sikka Allah ne yaqdira alayhi ahad hay goto wawana ɗum ɓi adama sikki ko hay goto wawana ɗum mataw so ɓi adama sikki hay goto wawana ɗum ko wawanama ko ko hakkude mon kono mataw yawtani to takɗoto kay siko ɗum yettoyimata Allah ko ɗum yawa gas hakkude neɗɗo e Allah siko tawi wiyaɗama joni ko sippira
waɗama geew waɗama no mbaɗɗen ni langa joni oɗo turima ɗo subhanahu wa taala nani gonɗo alwitra hakkude maɓɓe o wutti sufle fundi muti ndi gasi hono ɗum hono résultat o jogori won ɓurɗo mawnude doole less asmani no mbiyete nande Amérique ne jogii doole ko henndu Allah warata ɓe tinata henndu français doolem addanta ɗum tan ko galas heccanki tan galas jemmo goto 250 maayi galas tan joni o doole mum jogii matériel heɓatanoɗo ruusi e kattanɗe mum ɗo tolni Allah rawane accu tan haa ɓe belti addi ɗon tan wonkoɓe kuɓɓunoɓe mbiya ɗum tan ko ɗum bone tan Allah fucciti ɗum e nder maɓɓe façon fof ɓe mbaɗi ɓe maayi ɓe ngumi ɓe ɗokkiɗi ɓe gofti ɓe kanga ɓe hay goto meeɗa yiide subhanahu wa taala e nder ko pewnannoɗa yo wontanma jaam ko ɗo no waɗata doole o itta hen o nahnama a yaltata ɗum tagi subhanahu wa taala wi a yahsabu l insana allan yaqdiru alayhi ahad ɓi adama yeytotomi minen fiya becce ko hay goto wawana ɗum mataw min kay mi ala hen haɗa wawi kay guiƴe ene bande en mbawanama ɓe lorni en defi hom woni ɓe subhanahu wa taala wi a yahsabu allan yaqdira alayhi ahad hay goto wawanamo subhanahu wa taala wi yaqulu homo wiya ɓen goni jogiiɓe ɗawoɓe waɗoɓe ha yeeɓe yaqulu ahadattumi bonni maalan jawdi lubadan kewdi a yahsabu beele homo sikka allan yarahu ahad hay goto yiyatamo ɓe mbi adama ko waɗata ko e dendagal ko jogii ko e ko waawi ko e ko hattani ko beela hay goto yiyanimo homo homtori jawdi makko homo wi o nafqi jawdi ndi beela ndo nafkatani nde subhanahu wa taala jellitake e golle makko beele subhanahu wa taala andani ko takima nafkude ko moto anda Allah ne jiime fof ala ko humpi Allah subhanahu wa taala Allah joni wi siko tawi ɓi adama ino homtori doole mum ɓi adama ene sikki jawdi mum gasata Allah rutti ɗo ina adda ɓi adama no holla ɗum a wawa hay ndiga a anda hay ndiga heɗo ko mbaɗanmami alam najallahu aynayi beele wona min waɗanma guite ɗiɗi ɗeɗo guite ɗiɗo ɓe seŋanmaɗe beele wona Allah seŋi guite ɗe ceŋanɗoma guite siko tawi mbiɗa ka joom doole walla ko joom jawdi ceŋanɗoma guite o wiide ɗul guete ma ittiɗe hol docteur hol gandal hol doole bawɗe rendude ha mbaɗanma lim yeeriyel ngel ganduɗa lim yeeriyel ngel ganduɗa ho ngel yiya waktu kala aynani no leeri omo wawi ɗum wadde siko Allah itti siko tawi ka joom doole aɗa wiya ni walla ka joom jawdi aɗa ɗumil joni noon ngel ɗo ko ndiɗo ɗum ne wona jawdi oɗo nema timmuɗo mawnuɗo homo ñeɗanmamo fa hadihi nemata allati yatazu biha innama hiya min amalina oɗo ngal ɗo ñeñal ko doole amen ko kattanɗe amen ko minen mbaɗanma guite ɗiɗi haɗa hutoro wa lisanan minen mbaɗanma kusel ina wiye ɗemgel wo chafatay min mbaɗat ɗum toni sa holtima toni ɗi ga ha laaɗi a woppidi en ɗemgel ngel haalata ndeke ɗum ɗo waɗiraka ha haala ha waɗa ha ɓe ha konngol ngol yahata jiɗɗa fof joni no layran min ni e yeeso moon so kon ɗo tonoñ ngalano ɗo on nanata kalanɓe ko mormo wonota ɗo ɗum noon min waɗanma ɗemgal waɗanma toni oɗo neema e oɗo arsuko mo dokkumami min Allah subhanahu wa taala fa laysa fadlun dhalika rajun ilayhi wa innama alfadlu liman wahabahu dhalik ko waɗanma ko artata e makko ko waɗanma ko ma tan wondata jamma e ñalawma guitoñma an yirata kinoñma an fofirta noppoñma an nanirta kunugel ma an haalirta kojugel ma an moɗirta beccoñma an fofirtina sarsuma ina ƴettina joɗɗina derel ma an waɗat ɗum heedoyel aɗa loowa toon ko jiɗɗa koykoñma nawatma junguel ma jaggantuma ndeke noon ɓi adama sika tawi a wi aɗa heewi doole aɗa heewi sembe kiba so wi ɗum pofet mi jaɓtino misal o kadi leɗɗam ndengtinma hono jahirta
hono jiirta ona kaalirta jalla shanu wi ayyuhal mu'minun wa hadaynahu najdayn caggal ɗum mbi adama o e nder tagore nde takmimo nde tagore nde forme mo ɓi adama taga o allah wi mi tage oɗo forme mi tage oɗo façon hombo wawi andude ko boni hombo wawi andude ko moƴƴi caggal ɗum mbaɗanmimo haqqille caggal ɗum mbaɗanmimo miijo caggal ɗum darnanmimo ciftinnimo dokkumimo kino siftinamo caggal ɗum mbanne makko ko findinta haqqille ne toon miijana toon ko siftintena toon ko miccintena toon ko miccintu maɗa miccoɗa wa ha ndeke noon ha ayi ɗum nena toon ɗum jiida haqqille ɗum jiida miijo ɗum koko siftinta ɗum koko miccoto ina arta caggal ɗum darnanmami dalillaji moƴƴere nani kollumami e nder moƴƴere nde ko ɗo rewante darnanmami ɗo dalillaji goɗɗini mbiye bone kollumami boli bone fo nani sa rewi ɗo tan ko bone peeɗa sa rewi ɗo ko jaam peeɗa ɗum tagi allah wi hadaynahu najdayn kollumi ɗum laabi ɗiɗi laabtuɗi leerɗi dariɗi e yeeso mum ngol ɗo nani no rondi to allah directement no fewi aljanna ngol ɗo nani no fewi jahim joni gotol en fof dalil mum nani holko takata gujjowo ñentade darnata dande sina ina wujjoya holko takata ɗum yimɓi he tan diwo galle cikkuɗa yaɓɓi dewi ko pewgol on gandi o rewani pewgol de ɗum noon allah wi e neɗɗo o e nder oɗo place nde allah darni ɗiɗo façon-ŋaji fof summa agdarnahu ala an yasluka aya tariqayni sha so yiɗi o rewa moƴƴol ngol caggal de kollumi ɗum doole serndude dokkumi ɗum kattanɗe e wawde suɓade jiccinmi ɗum ha wawa yitude gotol ngol fa hal yakun najidul hayra ahabba ila ahadikum min najidi char ndela laawol wiyetengol moƴƴere ngol ko ngol ɓurani neɗɗo o laawol bone ngol faman nasa'atu nafsuhu wattajahat ila najdi char fal yulqimaha bi nadri fi ayatillah siko hoorema biftimama rontodima to boni siftor allah subhanahu wa taala ƴeewa dalillaji mum ha mbawa yawtude ha mbawa yitude ko laawol ɗum tagi allah wi wa innama sammallahu najdayni ha wawa holludema ko ɗum laabi ɗiɗi laabtuɗi e ɗiɗo laabi ɗiɗi laabtuɗi aya no joopo men tariqi char laysat bi ahbani min tariqi l khayr laawol jamgol walla laawol bonegol ala ɓurgol newade goɗgol ngol gotolen fof newi sa yiɗi wadde jam ne newi sa yiɗi wadde bone ne newi ya ɗum taki allah wi balil ghalibu anna tariqa char as'ab son teskima laawol ɓurgol bonegol ngol ɓuuri sattude ngol ɓuuri tiiɗ ngol ɓuuri wa ahwaju ila baslil juudi ngol ɓuuri wawde welde tottude tinnare ha mbawa taƴde bone ha mbawa yettade to jiɗɗa to joni noon omo firana men ɗiɗo laabi hen gotol o firata omo fira hen gotol kanko allah kanko firanta hoore makko ya mouhammad min kolli ɓi adama de min dokki ɗum guite min mbaɗani ɗum ɗemguel min mbaɗani ɗum noppi min mbaɗani ɗum haqqille min mbaɗani ɗum miijo min mbaɗani ɗum kulle chey kala ko fotima dandude min kollimo caggal ɗum allah wi min mbaɗanimo najdayi laabi ɗiɗi ngol ene feyde allah to aljanna ngol no feyde jahim eɗen mooli allah allah wi falaktahmal agabata ɓi adama o ko haɗi ɗum o femba hayre ɓurde tidde nde on gandi fembude de fembude kono oto waɗata ni eɗen mooli allah no wota waɗata neɗɗo ni so goto fembi neɗɗo holko woni janje mum tawi ombo fewnoti wona janiya allah wi aqaba ko diwde tan waɗana o gandi baali ono gandi baali on meeɗi yiide jawɗi baali ɗiɗi no kawri ndi yahat tan ha natta yiye ndi yahat tan ha natta yiye nana tan girdi tan ha wiye ay ko ɗum woni aqabata allah wi oɗo neɗɗo haɗi ɗum o femba hayre ɓurde tidde nde o nani ɗum pular joni o femba hayre ɓurde sattude nde o femba hayre ɓurde hulɓinade nde joni noon ya mouhammad allah no haalda nelaɗo wi ɗum wama adraka mal agaba ana hoorema holko andintuma agaba ye tan no nelaɗo foti allah wi ɗuma anda agaba oɗo mo jinmami layan beela mi firtanma an mouhammad o anda hayre ɓurde tidde guƴƴoɗa nde tinde ma
holnden hayre ɓurde tidde holnden haɗa nde andi sallllahu alayhi wa sallam wimon kala ɗo wiya wama adraka o anda ɗon haydara ɗo wiya wama yudrika hawnaji wo ko andi ɗo wama yudrika homo andi ɗon seeɗa wama adraka haydara o anda ɗo holko andintuma o anda to ɗum ummi o anda mana heɗum o anda heqiqa mum subhanahu wa taala wimo ya muhammad afalak tahmal ka hatma temba al aqabata hayre ɓurde tidde nde